subhanahu wa ta'ala o teddoro tawɗo en jetti Allah en jetti rasulu bil haq en jetti Sheikhna Ahmad Tijani seni en hani jettel jinnaɓe ɗum woni nene e baaba en jetti seeremɓe meɗen en jetti sarifaɓe en jetti sandaji men en jetti baydaji men allahumma salli ala seydina muhammadin musalli bandiraɓe fulɓe sago Allah sago mon en joɗima jonde Pulaar e Bambagu woni jonde asli jonde yidde jonde haande jonde fodde woni Pulaar e Bambagu inchallah nden jonde jooɗa holmo jooɗana jonde nde jooɗiɓe jonde nde tawtoraɓe jonde nde nokku jonde nde jooɗa hitani jonde jonde arsema ɓanno tera tinno ñawna janɗo arɗo arnaɓe kolino mamum fata sare kaynoro kamɓe bandiraɓe seynaɓe e yimɓe yimɓe rendaɓe ɓurɗam aduna kala isa holi on gonɗo kulno nde sa walla joɗanaɗo jonde nde Abu Sambuɗi to e nokku biteɗo Aten ɓi Eliman tan Eliman so wiyama nde sa wallahi ɓi Eliman tan Eliman nde tan hebbi ano andi ko gonga Aten ne andi ko gonga jewteteɗo ɓi jewteteɗo arɗo ɓi arɗo moƴƴo ɓi moƴƴo albarka e Dakar no albarka nde sa wallahi Aten albarka ɗo e Nouakchott e inchallah ko joni joni wallahi keɓne wallahi piilen kase ɗo bindel ɗuma toni leydi Italie keɗoɗa ane bandiraɓe ma seynani ma yimɓe ma yaaji ma ɗuɗaɓe ɓurnamaduma kala isa irowo e gaynako daɗo kami duuso albarka neldal makon ɗo albal Nouakchott capanɗe jeegom ujunere ne weeɓe haala kono weeɓani e balle ay wonko nan noon jonde sagi taw o banda koye leydi waɗede koye o banda tardi koye siiji ɗi an noon a wiyani noon ndi Abou Sambu min ƴewtuma henane bandiraɓe ma sehilaye ma ko lombami yewtamala pulɓeji Pulaar dani hulɗam noon yam yestaɓe ɗiɗon Bocar Samba Demba Diagne seeɗaɗo balko e Sénéga Samba Hamadi Gaali ni nangi tusole erɗo babuɓe Samba Demba Diagne misal ni tirigo ko bayo Samba Demba Diagne ba Boubou Bocar Demba ne juuɗi e ba Maysa Samba Demba Diagne ba Kaba Samba Demba Diagne dimanche les 11 15e mois 2018 siidi ɗi nden inchallah mi moƴƴita ɗeɗo golle wallahi ɗimmoɗo e Nouakchott capital Mauritanie natoto e leydi Italie femta leydi heddiya ɗum noon oɗo gorko pullo kanɗo waɗi ɗen golle golli ɗen golle siidi ɗi e hawrude ɓe wallahi worɓe fulɓe kadi suɓaɓe ko ɓen kadi wallahi ngari sa ngari ɓanɗo filetede hono ba Abou Hamidou e ba Amadou Mountabam so Oumar Samba Kaali ko ɓeɗo tawtora nde sa wallahi ɓanɗo e banda ayawo e banda kadi wallahi keɗeteɗo jaati fof
ko yo wele ani bandiraɓe ma sehilaɓe ma yimɓe ma yaadiɓe ma wallahi inde ɓuri yakare jawle Samba Ali Baydo 2018 ba Abdoulaye Jawle Samba Ali Baydo tone leydi pari mbima nde sa Abdoulaye ba kullo ɓewɗo on mbimi arɗo hantinkoɓe babal jamade bil aadi koko pullo kamɗo ɗon noon nesa wallahi mbimi 2018 fedde tabital Pulaar Abdoulaye Jawle Samba Ali Baydo jonno weltinteɓe bando o yimɓe ma e sehilaɓe ma rendaɓe gurdam aduna kala isa wallahi so bando o kadi naati toon e leydi Italie Pulaago gonɗo toon o fof min calmini ɗumen e Pulaago gonɗo ɗo ino action ɗo fo ndesa wallahi kadi min beltini ɗumen jonde nde ɗon ko wayno Dia har Haji Ale Samba ndiro ballilata Samba hewan ɗumgoji koto pullo bawɗo yidde o wona yiɗa hande nde sa ante janggo ko wayno Diaye Abdoulaye Demba no dirtino Sidi Diaye on jonini min ɗo ino action nan ɓirɗat wasawo Demba Diaye kala ko jiɗɗa inchallahu haal jiɗomo ancata dokkoma teto fan Sidi Diaye on dimo wona dimo hewel manal Sidi li Dawdo Samba ne weltini e bando e ba Mariam Demba li Abdoulaye Samba nde sa wallahi jijita ɗumen seydi li Abdoulaye mo hanata ɗawata bonnata e jekki ñama kalaji e ñamitoɓe mo ñami pullo gurɗo gurnowo ɓuri e ndene Dakar pullo ɓuri e ate wallahi pullon tawi liboro min leydi Gabo koye hono lam Faati Mamadou ini Ama Samba woni kan Aissata Amadou no jejjitani men ini Ceerno Samba o ili Faati Samba e jejjitani men Asrema bando o ili Aissata Samba o ili Amnata Samba e jejjitani men o wili Aissata Samba encore oy nodditeɗo julal noto oy ɓeeɗon ndeysaan ana beltini e balɗo o wallahi ɓurde bona mayde bona ɓuri bonde ko wawde ñalade seydi ni sa yewtama a taw sa batama taw sa jammama taw ɗi Abdou Samboudi bando ko ane bandiraɓe ma e sehilaɓe ma yimɓe ma yaaɗima rendaɓe gurdam aduna kala isa ko wayno ba Amadou Belal noon ndeysaan ne ƴetta ɗum e ñande Dakar wonno albarka ñande ate pulo bonna ndeysaan wallahi leydi Congo ñande muɗumi tawa nokko witeɗo Goudiri aɗa Samba Demba Diaye jahanata bamɗa e ujunere ne weeɓe haala kono weeɓani en ɓalle ene wonde ndeysaan ko pullo kanɗo o woni Moussa Doro Sambaydel aɗa Samba Demba Diaye mbimina ko wimi hokkima kolsi ɗiɗi albarka ɓe wonɓe fulɓe nde sa mbaddama ñalde e ñalade ba Abou Hamidou Samba ne hamda e moɗon wambaɓe koye gorko pullo nde sa mo joɗoɗa jonde kaseɗo o woni ni Abou Samboudi koye ko mawniraɗo ɓennaɗo gurdam aduna kala isa oy wallahi kadi ko giɗo oy wallahi ko sehil oy ko giɗo yimɓe fof o yimɓe fof ndesaniji ɗumen e doyde dental Pulaago ate e doyde tabital Pulaago heddiyo oy ba Amadou Moutabama so Mar Samba kaali
o wi jeeyi ɗum kiwjunnaaji ɗi ɓuuɗu a barka 5 janvier 98 seydi ni enen joni ɗo nde sa walla ƴettande ɗo ko laaɓi funere haɗo sa ɗawata bonnata jekki ñama kalaaji e ñaagotooɓe Diallo Abou Abda di Abba Diaw Diallo Isaka Hammadi mbiyami gasa maare Diawɓe albarka ande wonɓe fulɓerenaɓe ɓurnamadoro kala isaji ƴittaki wayno dia Abou Alhaji Yaali Sambou nder ballel ta samba hewan ɗum muji alhaji ɗi alhaji ɗo bonna leydi ɓangolama Diallo Alassane Samba Ibra